mon rewɓe Africa hayo yam yo hayo yam ye hayo yam yo hayo yam ye hayo yam rewɓe Afrique jarama on jarama bandiraɓe yeɓiyankoɓe PDTV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Toubaɗo ɓuuri windere jetti jinnamen en juurima papa men wasile men Nourdine Hamad Aliou en dewre makko en juurima dendagal seremɓe fuutankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen en hannde kadi cellal hokken coftal ha mbawɗen arde joɗanade ɗo bandiraɓe e jonde men kewɗen joɗana bandiraɓe kala saaha taw ko émission meɗen debbo Africa taw ko ɓinguel moon badiragel moon bandiraguel moon Dewel Sally Dia debbo mañam liduɓe lidu ban buuɗi sippa toroɓe sippata jamde heɓanneɗo noon hannde kadi en garti émission debbo Africa woni kewɗen wiide ni so nani émission debbo Africa noon ko émission gummiñuɗo sabamde rewɓe sa nani debbo Africa noon ma yi debbo dariɗo debbo tiɗɗo debbo jambar kadi ma yi hen kadi debbo mo ganduɗa ko rewɓe hen sahaji e kala saaha fawreɓe injustice rewɓe ganduɗa e kala saaha wurɓe ko muusi e nder galleji ɗi ɗum noon tagui hande émission kadi debbo Africa mo ganduɗon e facette goɗɗo mo ganduɗa wona mo kewɗon yiide e nder debbo Africa woni no mbiruɗen ni noon so tawi en mbi eɗen kaɓano rewɓe walla eɗen darano rewɓe walla eɗen jiiɗi hollide rewɓe Africa alay saago sen kolliri hen rewɓe wonɓe e jaam kollen hen rewɓe wonɓe e caɗele hande noon wonmo bismiɗen ɗo mo bismiɗen o noon ko debbo Foutanké ko debbo pullo ko debbo Afrique naaɓe ko noon ko debbo hande kurɗo e caɗele taw noon ko guurnoɗo e beelamma hande aduna en hetti ɗumen wuure e caɗele o wiyete ko Sene Samb haade men noon woɗɗoyde e haala ka dokkinmo konngol tan o salmina bandiraɓe e garen inchallah kalnen bandiraɓe holko woni mujiba yewtere men hande e makko Sene Samb bisimilla ma e émission men debbo Africa Sene Samb ka ɓiɗɗo Foutanké aɗa jeeya to e Agname Goli hande woni mujibu émission mbiɗen ka debbo mo ganduɗa desnoɗo e nder galle mum ene wonda e joom galle muɗum caggal noon aɗa wurda e joom galle ma e jaam e cellal Allah waɗi haajani muɗum joom galle ma sankima o sanki faade joni waɗi hitande fawde kono noon guila nden faade joni yama koreji joom galle ma ene tampinma ene jaltinma e nder galleji joom galle ma wonko guurɗa hande ko muusi ko ganduɗa kamɓe pawma ɗum te ko joom galle mo ganduɗa aɗa jibitini e muɗum ɓe ganduɗa ko sukaɓe tokosɓe kono noon ko haalpuri mbiyata ko konngol ñaƴata ko hunde ko jomum Sene Samb mbawi artude seeɗa e hakkude ma no guurdunoɗa e joom galle ma ha Allah waɗi haajande waɗi fof min salmina ɓamta noon dande seeɗa min gandi aɗa wonde e caɗele kono beele bandiraɓe nano kalta ko adi fof ko salminagam tettugo faare e mum mi salminimoni kala no gonɗon emi gonirta e joom gallam min gurduno ko welanmo min gurduno kadi ko yidde gonga saabu wona kanko tan miiɗi lesdi mi resanoma d' ailleurs ko sah nde o ƴamarami nde taw goto e desnoɗo nde refte en mbiɗi ngolɗomi natta e dewgal cukalel desmirani koye mawɓe min ari e makko so Allah omo yiɗimi omo teddini bandam en kala bandam en kadi jiinoɗo mo ne andi omo teddini bandam en emin gurti welam mo salni yeehi haɗa wattanɗo noon koreji makko mbatti wiide mo o ko suka so jekkimama koko yahata yiɗirani Allah ko jawdoroyoyma o wona dewgal yiɗirma saabu duuɓi dañƴaɗi duuɓi ɗo dañi ɗi wona dewgal o rewrema ko intérêt so dañi ko goppomo watti noon hankkaditini kanko ne o hattimi foof kala ko jogui noon kala ko namdi mum e koreji am mbima sa jekkima yahat goppama omo nayi saare gonga mi remi saare fenani min gurdinɗam gurdam haɗani muñ min jooɗi to wattanɗo mi noddema wonoɗo kam wiyam tawɗa komi yiiɗi resede kono gorko meeɗa fontade ko Allah noon addimi e junggo ma mi anda ko Allah addirimi e junggo ma ko Allah kadi hokkimi hen ɗiɗo pittaɗe ɗiɗi mi anda ko Allah hokkirimi hen sukaɓe mi jooɗoto mi muñe e dewgal a jooɗoto muña e dewgal ma Allah waɗi a muñi on dañji sukaɓe ɗiɗi ɓe dañjuɗa min mbawi andude beele ko rewɓe ɓolɓe walla ko debbo e gorko min dañji ɓiɗɗo debbo en yaari duuɓi nayyi min debbo makko tubabo min deftini hen ɓinguel gorel mi wiya Mouhamadou Rassoul eyi on woni on ko entaɗo walla muynowo on woni mo woppine woni tiggo muynowo kono mi enti ɗum saabu caɗele hettade mi neltirmi nenam Fouta eyyi wadde on dañji ɓiɓɓe ɗiɗo debbo e gorko ɗum ko barke on guurdi ko guurduɗon ko omin mbawi andude holno sankori e juuɗe ma
min ndewa sankoro taw mbeɗa yeehi Fuuta taw avant ɗum kam ko julde korka rawande wonno taw hetti balɗe wona e julde min sellano o nawi kam Abbas Ndaw min mbaɗi radio o nawi kam université Gassoro min mbaɗi toon kadi radio min mbaɗi fibroscopie fof ɓen jiyani haydara analyse de fof min garti emin gartuno min nawta radio ngo Abbas Ndaw ɓurtumi sugo debbo goto ko Sehil Minigo en woni kam ma séri to paaɗa e ɗemngal maɓɓe mbimi paami ko Abbas Ndaw min nawta radio Keeci Mousso Keeci Mousso kay mbiɗa wawi safrudema tawane ha ruttu sa yehi mbaɗa ɗum ɗo e ɗum Salla Dieɓi ma dañ safare mbimi e Salla Dieɓi o a gañi fodirde makko noon hono mbiɗa hormimo ɓe teddinimo kadi gañi fodirde makko duttirini galle nde duttirini galle ha weeti puɗɗimi nawtude radio ma Abbas Ndaw kanko suko debbo noon min pottiroyi kam mbaɗa saɓoro mbimi ha mbeɗami saɓoro a waɗi ko mbirmami ko mbimi waɗi ko mbimɗa kanko mi saɓori o yeehi galle joom galle noon omo jodde miñi ko en ɓen ɓe gari nami fraysan garti boɓe onon kay debbo men o sellano kono mi safiri ɗum selli ɓe mbiya safrata noon a woppatno maaya ɗum min mi ala ɗo mini joom galle min sali min ummi sali min garti juste min daari e damal galle min jippito bagage soko debbo on dari heure kumtani o salmini min ha paari o wi tonto pape nde mi safri debbam o addani taw weehalo kono min hen mbimi fotano safrudema ala fof ko mbiyanimi hen so Allah mi haalani mbimi tonto pa wiyanoma ceernajo ne yalti Fuuta wuuro wiyete ko Kanel komi jiɗɗo yaade min winoma min Omar yomin jaado mbiɗa Omar wawa yaade o wi est ce que sa yeehi aɗa wawi artude avant Tabaski mbimi Fuuta sarowul bunne subalo Tabaski sah mi dañat oto so yama janggo woni Tabaski ɓoyɗa mbimi mi dañat oto fokkiro yeehi o hiiroyi jaaɗa Fuuta guila après julde korka gonɗa toon ha julde taske ala koye julde korka mi ɓennimi koye taw balɗe julde taske eyyi taw ne heddi hen ke une semaine julde taske woni ceernajo jaltunoɗo Kanel o jaaɗa toon joni noon jaaɗa toon ɗo holno nanirɗa sankare makko wadde joni somin paami joom galle ma sankake e yeeso ma ala o sankake e yeeso nde jaami ha jettimi mi namdirono ceernajo ɓe mbi mi yettoya e Kanel min gari ko ha Wourossogui mbiɗa yewtanno e sugo debbo goto mi andani to jeeya e oto he par ce que guuri cawɗi ɓe mbimi nde addimi ko yaade to ceernajo gonɗo Kanel o wi kam on ceerno de hooti mbimi hooti imi nde haade adduno on ko safrade mbimi yami yettoyo wuura men paaton wuura men jetti taw mi yaami nde jooɗi min jetti ko subaka ha kiiɗi min nenami min jewtide mbimi nene min nde garɗon ko yaade Kanel e wadde résumé tan sen ko ɗan ɗe jogota ko wonko poɗɗa haalde goɗɗum joni a woni Fuuta nde gonɗa Fuuta nde joni noon holno tinirɗa sankade joom galle ma nde mbimi yayam min ɗatinoma ko yaade to ceernajo gonɗo Kanel o yami kam ni a tardi on kay wiyama julti yimmali mbimi o wi mais woni ɗon ha weeti heddi balɗiɗe heddi ñalawma goto e julti mbeɗa noddamo noddumi coɗenaji goto mbi mbeɗa yiɗi 2 place o mi kam yahani ƴewmi oto mi dañani kono ko gonɗa toon ko fof kam oɗon kaldanno téléphone non min mi noddatmo mi heɓatamo guila jaaɗa noddamo heɓatamo ko jaami ko mi noddamo mi heɓatamo wonno min hay somin goni ɗo min kewani wadde communiqué ɗi ɓurtuɗi mi noddatmo mi heɓatamo mbeɗa noddamo mi heɓatamo ñande wiyata woni julde kanko waɗi kam message goto oy boolen ñowlen nguen fekka mo sali oy son gari on taw mo sali eyyi message on noon nana e portable am oy ko boolen ñowlen nguen fekka mo sali wono kanko heewani haala o haala tan ko haala dabɓo o darti noddumomi ha tambo mbimi yahay toon to pa de wattan ɗo vocal koye mbiɗa noddam mi heɓani weeri yimɓe paye julde mbimi jogori widema ko dommage duma muna ñibbisi par ce que awma oto fiilay Tabaski ren min jooɗimi ñande julde mi juuli Fuuta ha weeti mbeɗa noddamo mi heɓanimo Samba julde kadi pinmi ñallumi noddudemo mi heɓanimo nde kanko o cankiɗo to jooɗimi e hedde yayam ɗo voisin men goto noddi kam koddiɗuma o wi kam madame Thiam fone mbimo mi magi simi kër oy ko togal mbimi sama yaay oy joxma sa yaay mbimi lalla ba jaam oy du jaam mbimi lu xew gaawema o sa ci kër de
e joom galle ma sankim eyyi kam joom galle ma sankim nde ƴumi mbimi yaawi nan mbimi wiya Pape Thiam sankim nena wiya mbimi ɓe jonno e bang jottimi e leydi noddumi kadi ɗon soko min anda ni joom oto mi wadda e makko noddu mom ko coɗenaji oy kam o jogui o yahata ko janggo wendoka noddumi salamiyam mbimi ɗum ya ƴewna wiyam tan to Pape sankimi ha ƴewnayam salani nuli yahani wartoyi kam ko gonga kono sen lu oto ngara luumi oto nde luumi oto nde ko joom oto wiyete ko Hussein Thiam min kaldi ko nogas tati ujunere o nayi min ko ha sali min jetti sali ko 4 heures du matin taw joom galam ubbama 2 heures du matin joom galle ma ko sali sanki ko sali o ubba sali o sanki sali o ubba wadde kore joom galle ma toon gonno sali walla ko ɗo e Dakar kamɓe ko gaya Dakar ɗum woni kono mi anda noon ubbiri mo kono kam ko jamma tawɗa ko sanki mo ubba te kadi hay goto mabɓe noddanima ko koddiɗuma noddanimi ko koddiɗam noddi tan ko sankim o ubbama mi andano Pape Thiam maayi mi anda o tawi komo jooɗi mi anda tawi komo leli mi anda tawi komo kadi hay wayntir ɗon mbayintira harmi jeeɗiɗi mbattinimi e makko tan ko ñande mayata no waɗi kam vocal gole ñowen fekkima sali ngol konngol mbattidimi dañde e Pape Thiam eyyi eɗum muusi kadi eɗen mbiya bandiraɓe min kam ɗo gomi ɗo matomi ala droit sowona jokkide émission on kono ɗo gomi ɗo ɓerdam de koko gasi par ce que mon fof ne andi haydara la ko ɓuuri musde e mayde kadi wurdude gorko joom galle ma bamum sukaɓe ma sanko a tinani ha ubbe a tinani kadi koreji mum hay goto wonani tintinma ko hunde musde en calmini ɗon noon kadi bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia e Harouna Moussa Dia e gardiɗo gallo kawbo Samba Diop dendagal yeeɓiyankoɓe piinde eɗen gonde sen Samba ha joni gurdam musɗam caggal no joom galle ma sankiɗa gartuɗa holno gutirɗa e kore joom galle ma en eyyi ne garmi ha sali noddumi ɓe noddumi mbindal gonnoɗo ɗo noon mbimi yo waro luɓami caabi mbiɗa uddita galle o yala galle koko pompa sapporo koko ari koko pompi a wawa nadde hay goto wawa beele waɗi noon kanko ndaw mayata ɗo de kanko goto maayi kanko goto maayi tawa hay goto ala ɗo hay goto ala ɗo hay goto tawa no foti balɗe o maayi de bullitinde o toon balɗe ɗiɗi tindemo eyyi tawi goto wondano e galle goto wondano e galle par ce que kamɓe e makko ɓe ñaldi ɓe jaadi ha e guure serraɓe o arti kanko galle makko mbuur pa goppinɗomo lekki omo yiyete noon lekki tension eyyi pa goppinɗomo lekki tension ɗum o noddi kam o haalni kam o woppi lekki tension e nder ɗum ni mbiɗa hulɓinoma mbiɗa wiyama tonto Pape mi mbawi won garabu tension yoɓ denayi ɗo mbawi garabu tension kay wadde ne wawi taw ko ɗum warimo hay goto anda galle moɓe jano mo goppinɗomo garabu tension o yaadi toon ha e cousin makko goto e debbo muɗum o arti o waynidira e mabɓe haaɓe kooti o ƴetti jawdi makko o huma e damal galle makko ko ñaneno maayi o maayi ko ñande wiyata no wona julde taske ñande wiyata no wona julde te Samba julde ha Samba julde yimɓe tino sanki yimɓe ɓe joni an nde garɗa nodduɗa yimɓe ɓe mbi gallo koko pompa ɓe mbi gallo koko pompa mi wawa nadde mbi min ɓe jogui caabam kono woni ko Dakar haade ko Fouta ummorima te mi nawano haydara mbiɗa jogui caabam nan Dakar mbindano wi ala fay ko Dakar minen min luwi oto min paye Dakar min ƴetti min e nena men e yimɓe amen ɓe garduno min paari Dakar min jetti min tawi ɓe daara e damal galle ɓe mbi min natta min mbi on natta galle mon Dakar galle Pape Thiam Dakar makko galle ba makko ɗon ko galle famille ɗon ko galle famille nde mbi min natta mbahliti min jaami jaadumi e famille am mi waddani en haala kore jam mbi ne joddoyo e mabɓe ne kalda e mabɓe mbimi goppeɓe kono Pape ma yerini ne muusi mara ko metti ɓe gondi so ɗum ɓennima ɓe gaddu jam mi jooɗima han yalti mi yiyani mi nanani Pape neɗɗo altini ɓiɗɗo ental ngel ɗo dañani taw duuɓi tati gonguel ngel dañani hirande Pape daldini ɓiɓɓe tokos wona ɓiɓɓe ɓe ɓe jeccitto wona min joom suudu Pape ɓe mbattini men ko message uji mettude façon haala gonka fof ɓe mbaɗami eɓe gawa e ɓe mbima eɓe mbiyami yara e Pape an wari Pape a tottimo o ñaami a tottimo o yari ko an wari Pape Thiam mbiɗa minen fof noon ma warmin ma taw min ɗo hunde fof ɓe mbi kam noon ɓe mbima an wari Pape alors que an tawaka hende Pape sankoro kadi annenen wonko woni caɗele ma a ari a tawi joom galle ma sankima tinani hen ɗum ko mette aɗa wawno wadde ɓe ɗum accusé kamɓe mbaɗma ɗum accusé par ce que an hoorema sa welonoma aɗa wawno wiide beelo kamɓe mbaɗi par ce que a wondano e mabɓe a wondano e Pape ko Fouta gonnoɗa caggal mum ne jooɗiɗa ha jaltuɗa
hono gurtide mabbe ha joni en tant que an papa don gurno won biyeji di papa oppuno en tant que joom suudu mum bibbe mudum ko papa sanki faade joni bida wadi hirande bela hebi ronde papa walla min donani nde papa sanki nde joodim ko galle ko reji amen galle cousinam mawnam sehilam mi wiya habija galle mum joodim mi joodim ham yalti ko Allah e on bibbe mudum hay kuuso sukabam ko on man kittami mais wuji men saha ko bibbe mudum neldata mi joni mam yaltimi yani pap ma ya dañi 8 mois 9 mois mo puddi noddude babam goto tan parcelle be mbimo fejor emin jiiɗi wallude sukaɓe pap thiam min nelda baba mo noddi kam mbimo hotoɓe ballude sukaɓe pap thiam sukaɓe pap thiam ngalato koɗo yoɓe dokku ɗumen koɗo e galleji bamumen jaamin hon wornin palam avant ɗum noddu mum kanko mawrade biɗo noon nde noddu mum téléphone ɓinguelam ngel no woya heeɓimo téléphone wona e haaldude makko o kuppi o wattimi audio o wi hakkude men wawa wonde te wawa welde hoto hakkude men wonde ma gartira Pape Thiam sa artiri Pape Thiam min puɗɗo wattude haaldude e ma te a wawa artirde Pape Thiam donc minene ma en galda benn affaire pinmi ɓornimi paɗam jaami ha galle mabɓe conni mbindanmaɓe udditi ngabbumi taw momi dow yo yettuki kam toogal jooɗiɗo mbiyomi kaari o wina mbima nandi ko addimi o wi ala mbima an heccinenam duuɓi 5 mi meeɗa bonnirde mon nede mi meeɗa bonnirde goto mon nede ko Allah addimi ɗo ko mi meeɗa haaldude e mon kono noon ko toro c'est toro jinmi ko konnguɗi bonɗi ɗi e biyoje bonde ɗe yo dokko o wi kam jeehna gasi wonta wattu ɓema jarama o minen min jinno ko luwa suudu min joɓatma lewru fof min dokkuma 100 000 mbimi mi yiiɗa 100 000 ma o dokka yimma mbimi nen mi jogui hokkoɓe o heɓiro wi mbimi 100 000 ma wona mbimi mi yaafima so tawi noon wonko joom gallam acci mbeɗa sohli mi wurnira suga mum te arma luwandemi suudu yara joom gallam ɗaccani galle to suga mum goni mais joom gallam ne jogui galleji to suga mum mbawi wuurde min mi wonta e location eyyi ɗon min tan a wonta e location mbawi andude beele joom galle ma ko an tan jogino walla mo jogino debbo goɗɗo mais gaga kadi sukaɓe maɓe beele omo jogui sukaɓe woɗɓe omo jogui sukaɓe woɗɓe sukaɓe woɗɓe jogui ɓe no poti koɓe ɗiɗon koɓe debbo e gorko no sukaɓam ɓe ni koɓe tubakoɓe yimmaɓe sanki ha pare o fuɗɗi humandin o jogino ko debbo tubak haɗo hen ma on sankido fuɗɗi humandema wadde ɗen mbawi wiide oppi e caggal leydi ko an goto en tant que joom suudu makko eyyi joni noon ɓe mbi ko a ronata mbawi andude beele an won papier ji ɗi joguinoɗa ko wayno papier ji Pape Thiam papier ji galle makko walla goɗɗum walla guilo sanki a yiyani haydara e bien ji makko eyyi papier ji foof wonno koye enveloppe kakki goto ko sali wonno kanko Pape Thiam mo heewi widemi dangay able sa yiyere di able say bagage sa bagage yi am valeur yépp indima dencalla addu moftanma bagage am foof ko ɓuuri wadde objet jam badde valeur foof o waɗi ɗum ko sali kayitaji kakki enveloppe kakki mo kayitaji gonno hay kayitaji sukabam de naissance foof ko hen wonno ko sali wonno o sankima noon haw dañi 8 jours kanko mawra debbo e nder haala makko o jowo neldi cousine am gonnon France ɓe kalda o koɓe winoɓe ɓe memata bagage makko ko ɓiyi ko debbo gonɗo France o nde ari ko won yeehi uddi suudu ndu yaltin kayitaji ɗi tottiɗi e haala makko noon heɓirima o wimi ala sens saabu kamɓe gadi kam e jawdi joom galle e jawdi joom galle ma kamɓe gadima e jawdi joom galle ma joni mabɓe mbaɗma proposé ɓe ƴettanma suudu eɓe dokkuma 100 000 francs te ɗum fof wonko ponno wadde ko donnodiron so tawi wonko sukaɓe ma jeeyi ƴetta so tawi kadi won sukaɓe Pape Thiam heddiɓe wonɓe mbiɗa ko métis uji ɓe jeeyi ƴetta mon fof heeɓa jawdi mum kono kamɓe en tant que bandira makko rewɓe e miñira makko walla mawdira makko worɓe soɓe ƴetti ɓe jooɗima e jawdi joom galle ma kadi joom galle ma ne oppi sukaɓe ɗum wona lawol ɗum noon joni noon holko hande adduma e oɗo émission beele ko yidde weddade eranko e bandiraɓe yoɓe balla e justice keeɓa jawdi joom galle ma walla ko ɗum e ɗum addi addimi ko ɗo to gonmi ɗo mi tampi mi lori mi ala galle mi ala hay suudu to gonmi bagage am mbeɗemi resni galle mawnam ke Moussa cousin am yummakko e bam jiitu yumma e bam toon moftumi bagage am ko heddi ko hande mi ñallat galle oɗo tan jango mi waala galle oɗo mbiɗa jogui sukaɓe nehetake e yaadu sukaɓe nehetake e ñalla ɗo kiiro ɗo école nana udditi rawane école mi tampi trop e école sukaɓam
rawane mi tampi toroɓe école sukabam hikka noon mbimi haade école nan uddita yomi ƴetti sukabam min jaha min ɓe jogui caabi galle mi uddiroya sali mi jooɗo pokkinmi kalanmiɓe ɓe nani ɗum ɓe nandimi ɓe caabi ɓe cali massa nde ɓe calino pokkinmi paami sali mbimi haade ɓe jogui caabi yomi yaami uddiroya galle jettim mi haalniɓe kam mi wiɓe ɓeɗe sali jettim tawmi ɓe gaddi ɗon debbo séréer e sukaɓe mum e tanumen ne gone galle he damal galle he tawmi ɗumen e suka debbo goto ene wiye liika on suka debbo meeɗi arde e galle he guila joom gallam ne wuuri joom gallam wi oɗo so ari ɗo hoto udditmo o naata on suka debbo dari wiɓe kiido fi duggo kamɓe kone joom gallam hay goto mabɓe mi yiyani hay goto mabɓe mi haaldani ɓe jogui ko téléphone aji mabɓe ɓe mbi ko kamɓe ɓuurimi doole kamɓe ɓuurimi kalis ko kalis mabɓe mbaɗata ɓe piyami ɓe kaɗami jawdi gorkam kalis mabɓe mbaɗata ɓe piyami ɓe kaɗami jawdi gorkam d' ailleurs que min mi ronta sukaɓam donta ɗum ɓe mbi ɓe mbi koɓe tubakoɓe mbaɗata ko ndonu tubakoɓe ndonu sukaɓe tubakoɓe par ce que tukaɓe tubakoɓe yummumen waddano mariage kono an kam ene laaɓi ko Pape Thiam jibini sukaɓe ma kadi aɗa jogui extrait de naissance kollirɗe ko Pape Thiam jibini ɓe wadde eɗen andi won ko ɓiɓɓe mum poti hebde e muɗum so ɗum yawti caggal nde ɓe kanma nadde galleji foof beele wonde meɗɗa pinde tan jaaɗa e nder galle to en tant que galle joom galle ma galle ɓiɓɓe ma pour hodde toon haaɓe kanma wonani hay yontere ko jaami pour hodde e gallam jettim tawmi ɗon séréer o mo mbima mo e ɓiɓɓe mum nde jettimi garmi ɓe mbiyomi yalto calimi ɓe porsimi par ce que nde jettimi taw ko damal galle ngal ne udditi eɓe daari e damal ɓe mbimi natta dunjirmi e mabɓe ha nanni nde nanni kanko biyete liiko o fi kam hello e hoore o difti péri kam o weddi minni piltinmomi min mbayno haɓoɓe ni ɓe yummiraɗo jaggimi gampumi dow jooɗimi e fotoyaji o ƴetti portable makko o filmami o wi ko appel vidéo o waɗata omo holla koreji Pape Thiam kanko mawrado gonɗo faray so o wi yennelen ko cibiti jellen ko gen sandi ko jaltinema boowal eyyi miniraɗo gonɗo debbo ɗo gonɗo ɗo kam so haali fo ko tukulor wi wala kanayi eyyi tukulor wi wala kanayi wala kana la nak min ɓuuɗe wala kana la pour min wala kana ala e Sénégal wala kana ala e Sénégal jawdi Pape Thiam kadi nannanimi e Pape Thiam kono Allah waɗini hen Allah waɗi ko ɓuuri Pape Thiam adimamami sukaɓeɓe ko min jibini mi sukaɓe mi nefataɓe e galleji janani mi luwantaɓe mi ala ko jommi luwas mi ñagantakoɓe mi yalantakoɓe koye galle bamabɓe maw nannanmiɓe mi nehaɓe justice noon jinmi waɗa justice jinmi waɗa komi ɓuuraɗo doole komi toñaɗe mbeɗa yaltina sukaɓam nde jaltina mbeɗa haɗa accès e galleji joom gallam ko ɗum addimi ɗo henne mbeɗa eri walla jarama seydi Fedio sikki bandiraɓe nani ko ɓuuri wadde importance ko kadi haalama enen ko wiide tan en tant que enen daraniɓe ɗo rewɓe ɓe jiiɗa kadi injustice hay ñalawma goto gila nannen oɗo histoire en ɗananaki ɗum kono noon gasatama en gadden kollen bandiraɓe foof o wi noon o jooɗoraki ɗo saabu amde yo bandiraɓe dokkamo mbuuɗi walla dokkamo buɗɗiji o jooɗoraki ɗo saabu amde yo bandiraɓe mbatmo hébergé walla jabde ko o belle famille makko wi ko luwande mo suudu haɗuma luwande neɗɗo suudu yahata o jogaki ko jeeyano hoore muɗum o naatino e gorko ko Allah ɓe guurdi koye Allah ha Allah waɗi sankima ɗum ɗon moni foof ne andi ko ɗum yimɓe tagira sa yahani goppuɗa joom galle ma hanma joom galle ma yaaha oppuma joom galle o eɓe jibitini sinno ni ɓe jibtinama o wi eyyi o yaaha o continue kono eɓe jibtitini te ɓeɓe jibtini ɓe fof ko tokosɓe ɓurɗo mawnuɗo yatte koye duuɓi nayyi ko cukalel dewel o monɗo e saala he ni yama ana wawi nanon seeɗa seeɗa e haala makko e nder émission he ɓurɗo famdude one ko so wodi ko hedde duuɓi ɗiɗi yarata walla hitande fawde par ce que nde babiraɗo o sankinde ene woni lire kecco o wawa waddude e muɗum o monɗo mo taltolani e Dakar o nawi ɗum Fouta nana wonde tanum taw noon jinnaɗo mum koko ligguino en oppan ɗumen ɗon par ce que mon fof ne andi so tawi neɗɗo wuuri aɗa liggontoɗa ko sabamde ɓesgu ma so tawi kayne hay sa yeehi a yiyaka taw ɓesgu ma ne ronma ken julɓe eɗen gandi holko wiya e hakkude debbo e gorko muɗum hay sino wona papier de mariage walla ko ɗum so neɗɗo maayi ko ɗo e Sénégal neɗɗo ne jogui droit ronde joom galle mum neɗɗo ene jogui droit ronde jinnaɗo muɗum kadi ɓiɓɓeɓe woni he extrait ji mabɓe ko Pape Thiam jibiniɓe par ce que woni ba mabɓe donc so tawi koreji mumen jooɗima hen ene mbiya kanko ko wala kana ko ni o ala droit ronde ɗum ko caɗele hirande hande fawde wona leppi ɗiɗi wona leppi tati wona leppi nayyi par ce que au début o jakkuno tan kanko o woƴimo ko joom galle makko cankiɗo
o jodinimo dum o yalti on jagguno ma haraw be gonduno tan ko musalla no gorko o mayri ni de koreji mabbe bani be gorko mayri ni so boyi mabbe mbad gif haggila mabbe duttoro e Allah be mbado ko foti ko wonde lawol kon be badani ha joni so yihi galde be jaltinama e be nodda me mbadama menace be kalti n'importe quoi be jaggi papier jom galle makko fo gilay bienju mum fo e ben hen jodi batten non lancer message ko justice yo wat lawol mudum gile avocat wuje hay rewno be lawol fof e imamu be ganduda kanyum buri en gandal ko faare bangi donu e bangi l'islam ko jom galle makko en laabi kat ko jom galle makko ko be resundirno be lawol Allah sunna Muhammadu yobe mbad lawol so tawi won ko jeey e jawdi makko heba o wawa suurde hen hoore makko o naka hen sukaabe makko dum non eden be bandiraabe be émission hande wona émission belam makko émission mo ganduda ko mettere kon ko metterde peccirende bandiraabe be ko yiddi fof sen sambe men bima massa kadi min banma encourager parce que ko wayni rewbe hewbe no nguru dum e der galleji kono batta oser yaltude be kala dum te neddo so tawi haalani rafima a wawata safranede ha cella dum non en tant que biddo pullo a wawi hankande wuude dum munje ha natti wawde munje ari ada woytono en enen eden goytono bandirabe kala ko bawdon yon bat kala mon kadi juddo kadi wallude mo en tant que minen jodibe do be bangi justice e bangi wawi wonde fof yo wallen wawi jokkodirde meden e ndedo tongorde 77 980 33 39 so tawi nodden inchallah men bad feere den ko bawnon fof eden noddi kadi kala jogiido liggotobe bangi droit eden noddo hen ko wayno Gabriel Kane eden gandi kanyum no ko kabantode rewbe kala jodibe do jodinibe rewbe tan famdintebe dole haberebe toñe piye jaltine galleji koyne eden nuddu men yobe ngar balla meden bele odo en waawi hebde ndimaako mudum hebo ko jom galle mum ko daldi ko taw ko suka mudum je waaw wuurde hen suturo taw wona darade wada toltolane kadi en foden gandi leydi ndi ko leydi justice donc kala biden wada injustice eden puri habade bel odo injustice ene gasa e der Sénégal wadno eden be bandirabe Allah jaram on jaram en biddima eranko meden kala bawdo walludu men e bangi ar walliti meden bel odo sen sam biddo pullo biddo meden mo ganduda jiar ko e anyam ko lenen dende mum diwan ko dende mum commune goro bele bandirabe fon ba walludum heba ko foti hebde ko woni droit mudum don jom galle mudum Allah jaram on jaram so ko plena